weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gasa jaɓɓe woyndu hesuru luggere colli lumbela laana hudallaya lambagu tarwo denduɗi ko on waktu yoni ha to deeji kame barkeji ene jeeya e gardidi kabruji men assemblée générale suudu men SAS jooɗima ñaɗa seeɗa jawtuɗo e tawtorede gardiɗo suudu ndu woni alhaji abdourahmani ka gam yurnitade kuccama golle mabɓe ɓen actionnaire uji kala gandinama jawdi mumen ɗo heedi to leydi Mauritanie jillu balɗe tati jagorɗo konu mo leydi Mali jaɓɓama toon gam jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Mali kame koninkoɓe leydi Mauritanie to leydi Guinée Conakry ñalawma hande o waɗi hittande ko CNRD are jappere nde derguiti laamu Alpha Condé ɓe mawnini ñalawma hande o kabruji meɗen Afrique kamen joolama jaɓeri ma en jaade bani men debbo sohna Banoru Mamadou Sara musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Ahmad Hammada Ba ɓuɗandirede Mboyna Ba to wolum nere kame galle mum kala ceerno Abdoul Kadiri Kane gonɗo e lawol iwde to leydi France faade to Thiès ko ɓi duttiɗo Dieynaba Hammad to Tulela Thialle ceerno Amadou Alpha Sy to ndulmaji funeɓe ceerno Abdullahi Kane to kay hayɗi gardiɗo ɓesgu ceerno Mamadou Bocara Kane ceerno Baba Kane to Thiès ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ndenda sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe Thiès e ko taari ɗum kala dendagal bandiraɓe wolumnaɓe nerenaɓe jokenaɓe sincunaɓe sillanaɓe beelinaɓe rinjawnaɓe kay hayɗinaɓe gankinaɓe aɓe ndenda sunare e mumen jaltugol aduna mawniɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue gorgol mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyeteneɗo Hadja Mayroye Kumba Abdullahi yalti aduna aseɗa hanki o to Dakar wira kikiɗe alede hande o to Thiès weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmi ndi mumen makko catal heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo wonande kolaɗo kuuɓal muɗum ceerno Alhaji Oumar Sy yettiniɗo hen ɓattake o take jam gondaɗo Hadja Fati Binta to Noksoɗa kame galle mum kala Hadja Iggudu Ba to beelinaɓe kame ɓesgu mum kala Yousufa Alhaji Sy to beelinaɓe Hawa Alhaji Sy to Noksoɗa Alhaji Sy gonɗo e lawol iwde to Noksoɗa faade to Thiès Samsiddine Alhaji Sy gonɗo to Ganki ɓesgu Alhaji Abou Oumar kame Saydou Oumar aɓe ndenda kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe Thiès e ko taari ɗum kala kono ne kadi ɗal hayanaɓe e ko taari ɗum kala luksayba ma fondunaɓe gankinaɓe jowolnaɓe beelinaɓe rinjawnaɓe hirnangue boosaya kala aɓe ngullo ɗumen jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue gorgol mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Hadja Mariama Hammad ɓurnoɗo andirede Mayroya Kumba Abdoulahi yalti aduna hanki aseɗo to Dakar yura kikiɗe hande aleɗo to Thiès weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo catal ngal sengo leydi Gabo kolaɗo kuuɓal muɗum Alhaji Oumar Sy yettinɗo hen ɓattake o
dendagal bandiraɓe julɓe kala ene tintine nde jomiraɗo yurmatomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattake o ko alhaji Oumar Sy taweteɗo to Libreville Gabon. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jabanaɗo duwawu ceerno Djiby Sy ne yawre rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe worɓe ladde kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 19 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo sa hutorima ɗum fodde 100 rafi ene yalta ma ha laaɓa o noon waddate koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗo bawɗo neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ko labdoredu malaɗo wone so a yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni jano bargal walla mo seydineji bahliji hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ene andina dendagal ɓeena yidɓe waɗnede listihara wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere joɓata wonɓe to leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leydi taari leydi Mauritanie ko 400 CFA ngam hoybitande noon wonanɓe Europe wonɓe Asie wonɓe dowlaci dentuɗe Amérique listihar ko gratuit hay mbuɗo yoɓetake ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder fittanu ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saahaji nomo tawi to kiifa galle makko ne tawe to banggue rewo to banggue rewo SN2E woni bureau ji halfinaɓe ko fati ndiyam e wuuro kiifa kala jiɗɗo jokkodirde e makko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileɓe mum wonde base makko ne tawe to Nouakchott legal netteka ene tawi ɗon miñi ko labdoredu bawɗo golle ɗe ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro ji mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kille mum wonde kala to neɗɗo woni ene wawi neldede safruji mum ha timma ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kala rafi mo jiiɗa ene jogui lekki te ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye Koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodita koye biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business +1
34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkindita koye Haruna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela teya Amérique kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde joyi siilto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten ko ñande asende tati lewru septembre e tande ujunnaje nogase ɗiɗi suudu men SAS yuɓɓini assemblée générale mum toon to hôtel mo Café de Rome mo Dakar ngam wadde jiilidi e yurnitade golle muɗum kene tolno e duuɓi tati gila tan 2019 ha yettiɗo hen gueɗe baɗaɗe hen koye golle mawɗe waɗano kono kadi dañi seteji iwɓe ha ton to Mauritanie ɓe giwi ha ton to États-Unis d'Amérique ɓe giwi ha ton to Europe woni hen kadi giwi koye johli leydi Sénégal kala oɗo saaha noon e nder département ji ɗi leydi Sénégal kene tolno e 46 département ɓe dañi hen sappo e jeetati département batowo sappo e jeenaɓijo o on yaltata koye diaspora ɗum ko caggal nde président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka nde arine arde seti mum timmude nde ɓe jooɗi ɓe kuccodiri e bandiraɓe moni kala salmini inniti moni kala andini yimɓeɓe to heedi anda kadi hewɓe taweteɓe nder société suudu men SAS hewɓe hen kadi ko eli loko en toɗɗaɓe e nder leyɗele mumen ne kuufi toon golle taw kadi ganduɗa ni gandi no ɗowrete wone gueɗe kono ne kadi ɓen tambiɓe ko fate banggue coopérative uji kala jettima moni kala holliti miijoji mum kame peeji mum ko fate banggue coordinateur suudu men SAS caggal nde yaltini ko fate banggue golle puɗɗaɗe kono ne kadi payade holliri ngaalu suudu men kala ha laaɓi moni kala andi ngaalu ngu kala ɗo tolni guila tan kene tolno e duuɓi tati kontaji ɗi kala ko bolkininoɗi hay mbuɗu wotru yaltani kala hen mbuɗu yaltugu ko fate banggue dépasse gueɗe déplacement ji e gueɗe goɗɗe kala ko président o yaltini halis muɗum kalisaji ɗi kala tonga moni kala fawi hen jiiɗe muɗum andi kala action ngaji men kala ɗo yaruno président o nono holliti wona nde ɗo saaha mo gonɗen kene tolno e machine ngaji jonɗi nana e lawol ara taw kadi ko machine ngaji piyoji mburu e nder guure dowri kame waalo kala ɗo neɗɗo woni kala ma waw hebde mburu payodinɗo taw kadi ne yaadi e gueɗe jaadoje hen kala ma en gartoyɗo hen kabaru ha ɓurena luggi ɗinade hen ha joni koto Sénégal keddoɗen gartaten koye inondation woni toɓoli jippiɗi ñande asende ha tenti kadi hanki ali ɗo dañi leeɗe kewɗe ko wayno Pikine Talibou Bessa ha faynma yoga e leeɗe goɗɗe ko wayno Yumbol en kononne kadi Sikaba Mbaw Jamungena leeɗe kewɗe nonne kadi Parcelle ha faynma nokkuji kewɗi zone captage kala kewi diƴƴe ha heewi ha ganduɗa galleji kewɗi kame nokkuji kewɗi naati ndiyam o saaha mo gonɗen Dakar ko ɓuuri hewde lumboto koye ndiyam horejo leydi ndi gonɗo ya jillu mum gonnoɗo toon to Arabie Saoudite taweteɗo subaka hande o to Pays-Bas ngam tawtorede jonde ko fate banggue waylo tarini koɓe mbiyata changement climatique kono kadi ko jokkodiral hakkude baade mo Afrique woni boñ Afrique naɓe kame boñ windere woni FMI ngam jokkodiral yewtere guila toon to Arabie Saoudite ñalawma hanki o kanko mawɗo leydi Sénégal wo suuti konngudi makko wo holliti o tini wonande toɓo jippingo e nder Dakar ha e nder leydi Sénégal kala ha jeeyi sababu galleji kewɗi jooli hen waɗi hen noon yimɓe tato wasɓe hen pittali mumen foof noon wonilde duwawa kono kadi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mawɗo leydi holliti on yo ɓeydu darde mum kame goledi mum kala
ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde yilli woni nokkuji kewɗi kay taw ganduɗa ko plan ƴettaɗo plan Sénégal hors sec ngam ittude diƴƴi ɗe ha laaɓa woni motaji kewɗi baɗaɗi yogay nokkuji so tawi diƴƴi ɗe jani tan ɗin motoraji puɗɗoto ko golle mum ngam yaltinde ɗen diƴƴe weddoyade ɗum to maaje kono kadi haɗani nokkuji kewɗi yoolade hen ko wayno jammu ngena Sicap Mbao ɓeɗe hen leeɗe kala ɓe porti plainte wonande gollorgal biyetegal APEX ngam hollirde jeeyi sababu ha galleji man batti yoolade ko golle terre ngam teskede wonande hikka diƴƴe ɗe ne kewi no fewi ha ganduɗa waɗi woni kuɓeje kewɗe derguitiɗe hen ɓen yaltuɓe hen aduna jayde weltare TV ne neldaɓe duwawa nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e mabɓe kamɓe dendagal maaɓe julɓe kala ñalawma hanki o ko ñalawma sumgoji e nder leydi ndi kala taw ko sumgoji haute conseil des collectivités territoriales ɗin sumgoji noon ndewi lawol e wiide tambiɗo catal ɗin sumgoji woni sénat caggal nde wo yilloyi yogay nokkuji taw ganduɗa ko listeji sappo e ɗiɗi liste taw ɓen suɓeteɓe koɓe capanɗe jeetato jogorɓe wonde disodirteɓe fannu towɗo heedonoɓe ɓen gollotoɓe nder leydi Sénégal hollitama noon Benno Bokk Yakar kam ari yeeso ɗum ko caggal nde yeewi wallu holliti kañum tawtortake ɗiɗo hen sumgoji ɗon ɗo ɓiɓɓe Sénégal naɓe lumboto e ndiyam ɓeɓe galleji mumen ene jani ɓene gañi ɓene mbasi pittal men ɓene goni e nder diƴƴe kamɓe ɓe kolliti ɓe mbawata tawtorede ɗum ko wawno hen wonde kala eli lokkoji ɗi ɓen suɓaɓe wonande nder leydi ndi kala jalti hanki ngam suɓoyade ɓen heedonoɓe ɗumen e nder golleji mumen ton dulmaji dembe wonande eli lokko woni Malal Deme taw ganduɗa ko toɗɗaɗo toon to commune mo Nabbaji kañumne toɗɗama e nder oto wonande on o conseil des collectivités territoriales mo département Matam jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiyamo kanko mawɗo Malal Deme mo dulmaji dembe yo joggoro jama joni koto Sénégal keddotoɗen jeheten koye nder leydi ndi ko fate banggue gendarmerie national ɗeɗo hen balɗe kala wonno koye wadde kareli mum faade ɓen joguiɓe saaluji taw ko joueji goni hen taw ganduɗa ɗin joueji kadi ko hasard ko fate banggue jobdi haalisa taw koye suuɗayru ko fate banggue ɗin machine aji temedere capanɗe jeetate jeeɗiɗi machine woni koɓe tetti sappo e jeetato neɗɗo naggama hen million aji tati koppareje franc CFA woni koɓe tetti hen capanɗe joyi e goho machine ɗum tetta koye Saint-Louis Wourossogui Matam ha fayenma toon to Ndar capanɗe joyi ko toon to Kaolack capannayyi e jeeɗiɗi ko toon to Tamba capantati e jeenayyi koto Ziguinchor kono kadi gendarmerie holliti ma ɓeydu darde mum ha wawa haɓade ɗeɗo hen gueɗe nde tawno ko gueɗe kaɗoje sukaɓe jangguɓe taw kadi ganduɗa jeeyiɗin machine aji ko hoɓɓe arɓe nder leydi Sénégal luwat saluji tan mbaɗa hen sukaɓe ne gara ne pijira hen taw kadi mbaɗa hen kawguela haalis suko ko ɗon janggata wujjude ko ɗon janggata yidde kalis ko ɗon janggata wawde joude lotori kame gueɗe mbaɗo hen kala ne haɗa suko o yaade janggoyde ne waɗi hen joué ji ko football ne waɗi hen kadi ko gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ɓe kollitima ɓe daro hen haɗiɗo hen gueɗe mbawa gasde nder leydi Sénégal ɗanleɗe ndewani lawola temedere e sappo e goho woni ɓen suuɗatonoɓe yiɗɓe fiyade maaje yaade toon to Europe mbiya teeɓa laana mumen jaggat no ko mbiɗeɗo Fimela toon laana ka jagga ñande tati lewru septembre e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen kamɓe gendarme ɓe kolliti capanɗe jeegom e jeetato ɓen ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe nogas e ɗiɗo jaakoto Gambie sappo e jeenayyi koto Bissau Guinée ɗiɗo koto Guinée Conakry tawamaɓe ɗon moteur mo 40 e mo 60 volt ko wona ɗum ko biteɗo Mamadou Thioune jagga hen kono kadi heddiɓe ala kala jaggaɗo ko wona ɗum ko holliti ko hakkude jobɗo capanɗe joyi ujunere ha yetti temedere ujunere gam yidde fiyade maaje gam yaɓande toon to leyɗele Europe ko fate banggue cellal ɓalli wonande hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi woni ko yinno yuɓɓinde e wiide koolaɗo kuuɓal wonande koolaɗo kuuɓal Samesa woni Yeri Camara ɗum noon ɓe kolliti ko caggal wonande toon to hôpital mo Kédougou caggal mayde sukadeɓo biyetenoɗo
wonande mari mbiyetnoɗo mari dura diallo caggal nde arno jibinde toon kañum e ɓinguel mum kala mbasi toon pittali mumen ɓe kolliti hayso tawi woni mayi hayso tawi woni on garnoɗo jibinde o kamɓe ɓen doctoreɓe hettunoɓe oɗon fannu woni gynécologue en ene goni ɗon tene toppitimo hawma e juuɗe mabɓe wona yebare wona welsindare ha ɓen tatto nanga ndumba wona hunde fonde wadde ɗum jeeyi sababu noon yiddeɓe hofde juuɗe mabɓe subaka hande o hujjiyenke mabɓe hollitima daro e nder ɗeɗon golle kala to kolda wuuro wiyetengo saare Mbemba Touré ko tana musɗo waɗi toon suka debbo nottotoɗo inde Aminata Touré moɓe mbiyata metta gurɗo kene tolno e duuɓi sappo e nder leydi France jaarowo e duuɓi 40 gartunoɗo ngam juurade salminde koreji mum kono kadi honno ko toon to Mbour caggal nde yeehi toon to saare Mbemba addoyde ɓinguel mum dewel ko ɗon tawa ene wara e lawol ne wedda ɓandu mum kala ne wonti ƴiƴam kono noon andaka hol baɗɗo ngal baɗɗal ko wona ɗum konon losko yañgo udditama hen beele kam bawɗo wadde ngal baɗal kala wawa fawede jungo ha joni keddorɗen koye leydi Sénégal ko hawni ko ɗum waɗi ko waɗi toon to Padoua e nder immeuble goto mo 5e étage kono kadi koye 2e étage debbo mawɗo mo hedde duuɓi 40 e ko fawi mo wona karɗo cellal ko kam yelte fallantere muɗum ha tawi wonande beer batteɗo e huɓere o ko ɗon jooɗi kono kadi hollira fallantere nden uddi teno wona karɗo cellal ko ɗon wo jooɗi omo jangga qur'ana tene kadi kala kam gonnoɗo ɗon heewi ko teɓɓitade yana so yani ala ko moƴƴanta ɗumen haydara kono kadi kawisaji kewɗi ha hewɓe tuumimo ɗon cukuñagu e gueɗe patuɗeɗen gueɗɗe kala ko wona ɗum ko noon caggal nde sapeur pompier dañino caɗele wawde yettade nokku o kono kadi ɓe battindi haɓe mbawi yaltinde moɗo nokku préfet yamiri yo nawe to ɓen wencitiɓe haqqillaji mbaɗete subaka hande altino no nama fettande mawde no fewi to risa tol taw koye usine sukara CSS taw koye fettande mawde no fewi keɓani andu noon ko jeeyi oɗon sababu ma en gartoy e nder ɗiɗon kabaruji sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen colonel Sadio Camara ko jagorɗo konu mo leydi Mali yettima kikiɗe hanki o toon to Mauritanie noksoɗo lamorgo leydi Mauritanie jaɓɓimo toon ko nando makko ɓe dañi wittude nokkuji kewɗi no fewi ha tente unité militaire ɓen dariɓe haɓade taw ganduɗa ko fate banggue gueɗe ceɓɓitiɗe ngam witto jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kame koninkoɓe leydi Mali ɓe dañi wittude lokoji kewɗi no fewi e nder leydi ndi kono kadi hollitama wonande koye kaldigal ha Mali wawa artude G5 Sahel ganduɗa ceetal darnagal ɗo Mauritanie gam habtade wonande ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe e nder leyɗele ɗeɗo hen Sahel ko wona ɗum ko kanko on jagorɗo leydi Mauritanie ko jagorɗo leydi Mali ko jillu golle kame cehilagal hakkude koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe jillu makko ma duumo ha ñalawma janggo ko jillu balɗe tati to Mauritanie toɓoli jippiɗe nder leydi ndi ha tente lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott jagorɗo ndiyam woni Sidi Mohamed woldu Taliba Amara yillima ñalawma hanki o e nder leydi ndi ha tenti kadi Nouakchott ko wayno Casablanca kono ne kadi Bassoura ha fayanma Kuufa kame nokkuji goɗɗi kala holliti wonande laamu leydi ndi yidde ɗum ko wadde caniveau ji timmuɗi beele wawde yaltinde diƴƴe toɓoje mbasa tudde nder laamorgo ngo ha e nder leydi ndi kala ngam teskede wonande hikka diƴƴe ɗe dañi tudde nokkuji kewɗi ha boni ko ɗon koweta laamu mum neldi duwaw faade laamu leydi Mauritanie wonande ɓeena jayiyaɓe nder ɗiɗo hen toɓoli wasɓe pittali mumen e nder ɗiɗo hen toɓoli kala ɓe neldi duwaw ngam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mauritanie kame leydi koweta gartaten koye yimiyanke kelme poésie payodinɗo woni Ibrahima Mouhtar Sarr mo ganduɗa ko yimiyanke ko jaydiyanke ko sarɗiyanke ko dawriyanke kumpitiɗo kadi baɗɗo fayidagal manggal no fewi ko fate banggue jime pulaar windi deftere
ko fate bange ngurdam jayndi yanka gala bismi hen non koɗo teddiniraɗo ɗon ñalawma ko hamme Amadou Ly mo ganduɗa ko jaydiyanke ngana keptinaɗo toon to 2STV taweteɗo hande o to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum ko ñalawma hanki o taw kadi koye dow teddungal manditare jayde golal média ganduɗa nden jayde ne waɗa golle mantiniɗe no fewi taw kadi ko humpidde rendo ngo kame humpidde nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede ko windande mawde deftere ko faade bangue gurdam jaydengue ma en gartoye ɗiɗon kabruji ha yimɓeɓe ɓuura wawde famde gueɗe cimtade e nder ɗin kirɗeli juɓɓinaɗi toon to lamorgo leydi Mauritanie kikiɗe hanki o ha joni to Mauritanie keddorɗenam police nationale holliti fawi juuɗe mum e ɗiɗo ɓen tuumaɓe kañumen duppuno otoji tati toon to Sara boulangerie nokkubire Alkawsara ne tawi nder legal Arafat taw kadi hen goto jogui ko magasin yeyata ko pièce détachée ɓen ɗiɗo kala mbaɗama garde à vue caggal loskoji waɗede mabɓe kono en keɓani ko laaɓi ko jeeyi sababu ɓe duppi ɗiɗon otoji jayde Mauritanie holliti accident musɗo hanki taw ko bis société de transport de sécurité ko on woni janɗo e lawol Nouakchott faade Hercuse ha ganduɗa yimɓe tato mbasi hen pittali men jeetato gañi hen ɓen jeetato gañiɓe hen joyo ene tampi no fewi loni holliti manel koolaɗo muɗum faade toon to caɗele Sahara Occident kono kadi gon jillu aɗato koto Algérie wattidirto koto Mauritanie ɗo e yontere fande ma dañ bismede Mauritanie oɗon koɗo gam kaldigal ko fate bangue caɗele Sahara kam e gonangal mum kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu arti e yañade ñalawma hanki o ko fate bangue ƴergol mayogo Sénégal e nder diwan Luksayba gorgol kame gorgol kala gam teskede mayogo koko ñeeɓi no fewi ha yogay nokkuji ndiyam ɗam watti rebde ne fayi woni e nokkuji ɗi ganduɗa hewano yiyede ilam ene yettoɗon haalaka woni calli kame barasuji kala kono kadi holliti laamu ngu ƴetti hen peeje mawɗe no fewi gam heɓanade ɗeɗon gueɗe hade goɗɗum yettade hen al akhbar ɓe kolliti wonande ɓe teeɓima suka gorko toon to hawdila sharqi on suka noon ko yadanno koye sehila mum caggal hare e duko hakkude makko e sehil makko goto ko ɗon wo itti laaɓi o waɗi e muma on noon ɗon wasi fitta ɗum kanko noon wiyama teɓ omo tawe juuɗe police taweteɓe to nema gam fadde ñalawma hande o darade yeeso procureur faade toon to kaso hade makko arde e ñawore makko l'autorité wonande autorité ji tambiɓe ko fate bangue santé cellal ɓalli taw koye nder diwana walla koye légal mo darna yimɓe jeddi ha memi leydi gam wiyede winditama toon ñaw choléra e nder wonande suudu safara mabɓe ɓe kolliti ɗum suwa taw yettade toon wona hunde wonde jagorɗo ko fate bangue affaire étrangére mo leydi Mauritanie holliti laamu leydi Mauritanie ene weltani dawri yanke kono kadi diplomatie Abdullaahi Bathily mo leydi Sénégal ko toɗɗa taw toɗɗi ɗum ko fedde gotago windere toɗɗimo ko kolaɗo kuɓal fedde gotago windere kanko woni neleteɗo nunɗuɗo dogowo koyɗe jaama toon to liɓi ɗum ko beele jaam duumiɗo ene arta toon ha gueɗe ɗe kala ɓuura wawde yuɓɓude sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Guinée to Guinée Conakry ñalawma hande o woni hitande ko CNRD are jappere laamu leydi ndi ɗum noon ko ñalawma hande o waɗi hitande koɓe nder guinnoon laamu Alpha Condé taweteɗo ñalawma hande o to leydi Turki mo wona karɗo cellal nattuɗo toon to suudu safara kono kadi CNRD hande waɗi bila mum kanko Mamadi Doumbouya colonel o gam hollirde garangal mum ele fol laamu ngu dañi waylo kewɗo mo waɗi e nder leydi Guinée kono kadi FNDC kañum holliti ɗum haydara firtani so wona koɓe gaɗi ko ɓeydude bonnude leydi ndi ɓen noon hande jippima e booli gam seppude kono kadi force de l'ordre woni police gendarme kala uddi yoga e booli ha tenti karfuraji kame leɗe ɓurɗe teskinade ma en gartoyoɗon kabaru ko wona ɗum ko caggal seppoji bannoɗi kikiɗe hecci hanki o jeeyi sababu ha suka gorko nottotoɗo
inde Mukhtar Diallo ko suka kemnoɗo doctorat mum taw koto bange médecine kam wasi en fittade mum kono kadi to legal bitengal kaluma kanko noon wayano ko waɗide cours makko nde o artata o woni moto makko hawre pelɓodiral ene ɗon hakkude seppoɓe kame force de l'ordre ko ɗon noon kural yani e makko o wasi fittal makko hewɓe noon kolliti yidde mumen konde luskoji luggi mbaɗete hena jaɓɓorɗen ko banimen debbo sohna Banoro Mamadou Sar ko fade bange kabruji men jolam jaberi kame Afrique kala karuji jolam jaberi dowle Côte d'Ivoire capanɗe 4 soldat Côte d'Ivoire naaɓe dumbunoɓe toon to dowle Mali gila kay ñande 10 juillet hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tato e mabɓe mbawi ɗaccitede e ñalawma hanki o ɓe mbawi yettutiyade Abidjan wuuro lamorgo ngo dowle Côte d'Ivoire gila ñalawma hanki sanga waktuji nogas e go jamma wawi jaɓɓade ɓe kamɓe ɓeɗo tato ko kamɓe ɗiɗo soldat ji tati woni Awa Bakayoko e Adel Bledou Kanga e Sita Bamba ko chef d'état major armé woni général Lassana Doumbia ina wonde directeur cabinet horejo leydi Côte d'Ivoire woni Fidèle Sara Soro ina wonde bandiraɓe mabɓe kamɓe e musidɓe mabɓe kala ha e promotion mabɓe moɓe keblidno walla mbiyen rogere mabɓe nde ɓe keblidno Burkina Faso ko le lieutenant colonel Paul Henri Sandago Namiba horejo dowla Burkina Faso par transition caggal kay jillu makko toon to dowla Mali leyɗele ɗiɗɗe tengtini walla kay kolliti ma ɓeydu tittinde coopération militaire ɓe ngam haɓade ko fati e ɓen waɗoɓe wadde boniji walla mbiyen janguji e kala saaha ngam kay yewtide ha hande e wostudirde miijoji ko fati e caɗele ɗeɓe keɓata kamɓe lamɓe leyɗele wonɓe e transition ɓe jewtidi kadi tawi ha hande ko fati e ɓen capanɗe 4 soldat ɓe leydi Côte d'Ivoire nangonoɓe toon to dowla Mali siftinde tato e mabɓe kay ɗaccitama e ñalawma hanki o caggal nde ɓe dumbono guila ñande 10 juillet hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi dowla Gabon sungoji suɓaɓe tedduɓe toon to dowla Gabon jogorɗo yuɓɓinede lewru octobre fandu Landa Ali Bongo woni horejo dowla Gabon cosaɗo guila e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom puɗɗima dañde candidat ji tati tawi ko jogorɓe jeeyede e ɗin sungoji suɓaɓe tedduɓe toon ɗum ko caggal balɗe tati tan nde on calendrier tawi ko on calendrier ɗin sungoji suɓaɓe tedduɓe jaltina ko ñalawma hanki o ɓe dañi candidat ji tati caggal ñalawma hanki o waɗi balɗe tati ko on calendrier waɗa to dowla Kenya ñalawma altine hande o cour suprême mo dowla Kenya caggal kay sungoji hooreɓe leydi juɓɓiɗonoɗi toon to Kenya ñalde 9 août lewru maydu ɗo ndu ɓe kolliti wonde William Ruto vice président gonnoɗo vice président hoorejo leydi ndi woni tawi koɓe mbiyata président sortant ko kanko wonno vice président mum kanko William Ruto ko kanko jooɗi e nden jappere laamude leydi Kenya caggal dunde Afrique to nice ko wuuro lamorgo tawi ko dowol ngo ɓe mbiyat Alpes Maritime ñalawma hande o kay ɓe jogori uddide on procès jangu bannogo toon ñalde 16 lewru morso hitande ujunaje ɗiɗi e 16 toon heddotoɓe mbiyata kay promenade des Anglais wawi on ngun janggo wawi yoɓade capanɗe 86 pittali aade guerre Ukraine russe ha hande ina jokki armée Ukraine holliti jamma alerte hanki jofɗo altine hande o ɓe mbawi kay bonnude toon dépôt minuton moftere toon ko wayno bomboje tawi kay ko ɗum moftere toon ɓe kolliti wonde ɓe mbawi bonnude on dépôt minuton gasdirten kabaruji men jolam jaberi ko dowla Canada police woni ko e jiilu ngam yiɓen tawi ko tumaɓe walla mbiyen yimɓe tumaɓe ko fate wargo tawi mbawi warrede ko arme blanche woni ko wayno jaseji kamɓe e laaɓeji kala alerte hanki o noon ina tolno yimɓe 10 mbawi wasde hen pittali men wonno ko kabaruji men jolam jaberi e sawtol ko Bannour Mamadou Sar hande o a rokkama cakkudima tigui ko Amadou Dia gorko mo triyimme duttoɗen koto Mali nelaɗo CEDEAO dogowo koyɗe jaam woni gotolo ko Jonathan yettima toon kikiɗe hanki o to bowal diwoje ngal Modibo Keita Senou hande o mawo jollo e laamu leydi ndi gam yurnitade wonande gueɗe nandiral kaldigal kalanogal hakkude mabɓe e CEDEAO mbete hande ene jokki ɗum ko gila tan caggal wonande nde embargo itta gila nden nelaɓe CEDEAO duttunoki toon
kono hande duttima toon to leydi Égypte ko ñiŋoje mawɗe jalte nder réseau sociaux jeeyi sababu ɗen ñiŋoje noon ko caggal nde laamu leydi ndi yiɗi yaltinde kene tolno e temedde 5 million koppareje euro gam sodde laana ndi o wonande galle laamorgo ngo woni présidentiel leydi ndi hewɓe noon kolliti wonande leydi ndi ne jogui caɗele faggudo saaha mo gonɗen ko gueɗe ɗe potani wonde to Tchad caggal nde dartina dialogue national woni kaldigal guele ñande asen nde hande altino fuɗɗitama ɗum ko caggal nde dawriyanke goto hollinno ne yiiɗi wadde seppoji mum kono kadi koninkoɓe hewɓe kurlino galle muɗum toon to royaume uni ma en gartoyoɗon kabaru ko hande wonno sungoji wonande biteɗo Louise Russi ko debbo kam woni hande toɗɗaɗo woni hoorejo jagoɗo leydi ndi kam lomti Boris Johnson ñalawma janggo ma o joɗoɗo e Elisabeth wonande reine Angleterre ma en gartoyoɗon kabaru musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran meɗen.